ɗum tefi ardiiɓe fulɓe e diiwal Lagos ɓe kawta hoore maɓɓe. Wakkatiire ko ardiiɗo Miyetti Allah kawtal hoore mo mofgal lesdi e lesdi Dr Bello Bodejo yaltiri mofde nde Miyetti Allah kawtal hoore haa to ɓe kunini ardotoɓe Miyetti Allah ɓe hemɓe diiwal Lagos. Ngam fulɓe kawton koye moɗon ngam fulɓe ɗo on gi un leydi wondi ni un leydi wondi na un leydi ndi fulɓe, amma fulɓe to gonɗen fuu Allah e waɗani en barka, en jaada e barka meɗen, e barka men ɗum yiidi en sendirta bo e barka meɗen to Allah jaɓi yerdake. Ngam majjum caman keso emin torowa kawta hoore e ɓe babiraɓe meɗen, mi wiya babiraɓe meɗen ngam woɓɓe maɓɓe fuu ɓe dañiyam, babiraɓe meɗen kawton hoore e maɓɓe ballindiron danon ko fulɓe jadata e Nigeria e ɗum ɗuuɗi. Bandiraɓe kawte koye onon ɓe gonɓe karkashi o camanjo suttaɗo kokkonmo kawtol hoore ballindiron e maako, laamu sugabanci wala yaware, to a amuncake o no ardiɗo to dole tokkon bo ɓe yeeso moɗon. Kala gonɗo ɗo fu Allah waɗana ɗum barka, Allah wallita en. Mi tabbitini fulɓe to taroni fu fulɓe ƴiwoya daga goɗɗe leyɗe daban gara, to ga Allah matasa en garɓe ɗum wuri ɓe tokka e hakkilo, ɓe pijay, to ɓe pijay ma ɓe pija e hakkilo har hewta ɓe dilla ɓe koota gureji maɓɓe jam. Leydi wondi na un wondi, nattango wongol leñol na un nattango wongol. Allah magana en ko saɗi, Allah wallita en. So mi yahay to caman woni to dari, mi hokkaymo ɗerewol tabbitinewol cewa hande accimo ɗon mo tabbitinewol cewa o tabbitini hande o camanjo, na camanjo mo kanayi kaba un camanjo mo lamlamɓe gi'i seydi tabbitini e moɗon e gomnati. So ngam majum caman jaadon e security moɗon e gomnati. Allah waɗana Miyetti Allah kawtal hoore pulaku ɗo ardaani ɓe Bello Bodejo ujuneje yimɓe ni hawri ha dandal waɗuki moftorde nden to nde dogginira e abbatuwa ha lumo abbatuwa nder yebre agege diiwal Lagos. Teror hotol ngol wonɗon Ibrahim Iromodake ko de radio e TV International Abuja ga diiwal Lagos, Nigeria.